Eagle Studio. Wodi ko do haydina. Jawro buba nana tadu. To ado sala fajiri hado atawan. Asira atawan. Hadata jemma futu ado sala atawan jawro buba har. Ase ko minata o ai tarobe fiyata ba jawro ka ase hunde ka gonga. Hande ka yottiya. Allah jawro. Na Allah wona no. Kondo wadaro. Onon ko do mi do mari kubaro mon kondo wada wuro. Jawro ayawi wallahi mi yawai mon sakko. Jawro ayawi Allah mi yawai mon sakko. Hakkude waya ndul nan takwal waya jawro biya nya tunda jundu mari haji ma fada ndilla Mi vi aya via jawro min astajoda on vi gorko am do wa anda masiboro don ndilla ne nan ka yotto wai jawro wonta Ko minana ta wada ta gure fere do jonta ka yotti amna to ha am kam wada take dikka anda wada take yado kono yi maltuko bani ba jawro kesa wangi jamaje filme je be ewnata jawro buba do mari jalnare handir maka ladde do botto be siki be nay hanna dere sai mbati sai siri be luttidi ndo fama ya jawro mari bo basikare ladde ayata ladde jawro buba do derken may bonni di ay ko o jawro may on be hore ma ko sali tawi bentu na anda ko salata ta adam bodo kam yide Allah wato min ka ala yide mondo kada sakla ma sen jonta kam Allah holbe ni daga yide mondo bannin bo handir maka nyamugo amana tabbi jam nayi hala mako be safirna do tara fabbi min ayata do wala no mi habdebe mako hala safiya do hatoy gonga mai an ka ayi do gonga wonna jawro buba wuro jawro buba do holla on noy laamu ladde woni noy jonde ladde woni laamu jawro buba do holla en noy en mo inta jonde kawye amin be mo en go al aadaji meden hodi ko mi mi amama min tam ko waɗi ko ndey to aɗo mari haaje min yewta a waddata mi ha irin babal banni a yiɗa min yewta ha nder wuro haala may ɗo sakla may tandumu ko ɗume dow may ko waɗi miɗo waddama ha caka ladde min be ma tataɓo min sey Allah ngam haɗɗo ɗo en jooɗa en yewta a faman tan e bo pelel may bo ɗo siriw ɗo velami kanjum on tan a andi ha nder wuro ɗo miɗo laara bana en famto sirta on kañum waɗi kadi a hulata halluɓe na aa wala koɗi men wala ko heɓi halluɓe heɓi waɗgo min ay kayyanuwa o hayɗinami mana ɗumare waraɗo ha ɗo may kam ɗum babal moy miɗo yara hendu miɗo yiida be giɗaɗo am miɗo yara rawolwa ha ɗo may ka ha moy on laratamo on nakonu me toggoɗo man ande wonan tema sauki dai wato alama hollo wikewɗo jokki man sawtere moɗo dikka on sottaɗo to on sankite haɗo onon pat gotel mi sankitan ma haɗo jonta ɗo
Bilkisu. Bilkisu. Na'am gidado. Adumari safina. Uroni ya mama, ta donne mata. Kai, yanda yanka na tai Bilkisu. Tanto. Uroni ya mama. Da maunai ba? Kai, wala ko dia. Kiki jawo ne. Kai, wala ko dunya kan. An ka sai ta wati. Na'am. Hajita to sidaya mutu do dere ni maya si to su dongal mawa ni mo si to jotoro wala dere ni maya aya sira mai don era be kumbal adilla fam yam ha bomba Mai gida, abun ban ko ni. Ko yara ta nan to. ni ya dilla do hala wuri unde vonni be vi mi non mawdo jargina Dume? A'udhu. ɓeɗo vonninaninde haala ɓeɗo laara komi mari ɓe wimi noon wujjata ɓikkoye yimɓe ya ñukka haala de ɗo ema saaro maɓɓe dala ɓeɗo laara nayiyam ɓeɗo laara terenji miɗo mari ɓeɗo vonninaninde dole on a dilla To kadi mai gida wono non ɓe vonnininde wono non ɓe wi mai ɗo e jargina e nden mi noon on wi mi dilla ɗo ka donc to ɓe wari ɓe tawi mo na saare wala ko watta mi noon ɓe tawata waɗa probléme na ko a famata ɗo min mi andi dabare no mi watta min bo mi doggata kiita to Allah mun mi andi miɗo mari gonga ɗo kiita ɗo waran sala jam dikka habde a dilla kilo am deyta o nda derɗirawo mon ɗo jooɗi haɗɗon ge on ko dilla sey mi noon on di sey mi dilla sey mi acca laawol fortingol dartingol mi hoosa laawol mi dilla gal gaɗa futi to mi hoɗira komowal e ko ni mi tokkirtangol ɗo man kayya yelwa an ka famata de nde ɓuri no numata an ndema ko kam moye ɓuri ɓaɗugo be am nanum ɓuri ɓaɗugo be am kanko ka ɓe falatamo a dilla bam dina ɗo a dilla an kam to ɗo reni ma haya kay yelwa ta waddi wahala petel petel bani dillu a waɗa komi dima a waɗa ɗo na min yandi komi watta yaki mi dewti pat ɓe tide an ka habdu a dilla mo to ɗo reni ma haya kadi nda laawol ɗo forti yimɓe pat ɓe tokka sey mi tokka laawol ma futi hay may gida ɗo ka on sahliyam wallahi mi yettete an ka yaki dey vuttu an ka yewanta mo to ɗo reni ma haya yew Allo? Kami sini ni ko galam deh. Iya. Apa ni? Rena, en muya. Ndara. Rena na wosi foto maka. Wosi to en muya. Miɗo yaha way miɗo mari rendez-vous babal feere Waɗu muya renu mu oɗo wara dewtu. eɗi mema oɗo waɗa toon Oɗo wara Wala ɗo waɗa tramol. Ɗo santramol kam an fu aɗo andi en rena mo. feere makko oɗo waɗa ni En rena mo oɗo wara. anna min miɗo yaha way Dewtu useni dewtu. Oɗo wara o waran dewtu. Wara o lara mari foto. rendez-vous babal feere miɗo yaha Allah hokki muya mi dewtu. sublanta kuugal baɗɗi banni ɗo way Dewtu useni o wara dewtu. Oɗo harka banin ɗo damo. hami lara aɗo mari aje photo man ɗo Oh. ɗume ɗa an manno Mun seɗɗa le hami lara. mi muyaje ɗume ɗo na anna malla oɗon howa tramol fu kam Na be volde na volule. A umma di ka wuro mon Allah toya umma. Bilkisu, mai gida ɗo wadi ko mi yiɗi mi ema ma. Min kam ko waɗi ko ndey to aɗo mari haaje min yewta a waddata mi ha irin babal banni. Bilkisu, na'am gida ɗo aɗo mari safina? mi ɗon wiya mama ta donne mata Kai, yonde am kana tawi Bilkisu.
Na? Be mo ayuta ta fere ma wara a joda be yuta. To ko be wala wata do kam ngana. O kama siwa jotta yo. Man andi ko wata. Jubu. Alar lawol timmiɗo bana no wayi lawol timmiɗo banni kende ma timmi hande banni kende ma timmi Ambaratamna wai hande kam kende ma orda gari kayefi hala jimi bolwata ono kubarka mo dum de sai a wawa hunduko ma boddo ma yeso lamu a woni ai wore barka ma mai na da tirin woni a anjina teburu ko fari a sare do in kam mi famai sam Assalamu alaikum. nani ma an mire ni Hala dume ma do wolwa kam? do mare ji corona jami dai min da yacca mi moredi ni ma do a tammi wolde da jillino a accido hala man salina waɗu no a watta pat a nanga mo to a nangi mo bo waɗu ko hani a larata ɗo kabiru ha nder duniyaru ɗo to ni an a ñayri jawdi ko ma laamu malli ko dabare yottay ko hokkama ɓingel sei to allah hokkima sare ɗum sare goɗɗo na sare baba mi enen ɗo en wala saro en heɓi en ɗo ɗuwa haɗɗo tume on a waddata buuɗaje tramolen ɗo on andi allah accatamon kam a wadda ha duniya ɗo pa hunduko ɗo to wala ko o nasta hunduko salatu barkama yaro jurgiri banni ɗo wallahi hammaji ga keyami ñamai nyamduje a laari ken nyami defi ɗo ha bappa en on mi yehi ɓe hokki am mi wari mi sofni hala tegal on ɗo laara ɗo semuyal iga on ɗo tera ɓeɗo wiya mo ni on semuyal ɗo ko laarini irada kujeji banniɗo on Barkama. Naam? Ndio mi sefna. Mina nai? Ndio mi sefna barkama. kai ya sambo hulo Allah o hubutani a sawere ɗiɗi a ñamdi timmi mi tawi debbo mako reedu ɓingel mako reedu to bannin kam ko be mojo min sendera de duniyaro kanjum waɗi hande mi wartiri derɗiko mako man Sa maɓɓita gite ma boɗɗum heɓa fama o moyjo. salamu alaikum Banni ɓe ekkitini mana. an ba moy ha sare ma yamine Mi moy ngam ha sare ma ha dina to a silmin to goɗɗo notay kam a natana loru. ba a laari a ɓangi a taskitay ɗo banni balle ma to timmi ko ha toye a woni a maayo Kayefi. A andiyam a andi ko waddiyam mi foɗima noppi waɗi amin ba nani amma nanay amma jotta kam
noppi ma je min foɗi ɗo min ta'a noppi man mi dillida be majum. useni tata waɗe bannin mi famai nde an ka wurtay sam je sobiraɓe am no pat wurti amma je am ka wurtay sam amma a yiɗi mi jaɓa correction mi waɗa fo ngam o salana ko nandi babbanni man no kay ɗo kam na waɗata ɗo ɗum haqqe dow amin be ma fuu en dara e moytina leddi ngam ha leddi amin yaha yeeso amma bana yiɗi warugo ɗo kam nana ha en yara leddi yeeso kadi ha en ɓedda wonnugo leddi man to bakkama amma min kan ko mi yeccata fa sanja fa kayefi